Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingiral Jamma Bela. En ngartii haa hannde jokkude ɗo deftere Ngañgu Gilli nde ngonnoɗen e dow mum, nde Mamadou Abdoul Seck. Tawi en ngariino haa no mbiɗen, ndoondi wi hankadi felliti hurtinde. Ko e ɗum noon njiɗɗen jokkude so Allah jaɓi. Ndoondi humanaama. O teŋi kaalis makko, o nawi walis makko, hurtini gila hanki. O addanaa ko cukalel keccel. O anndaa fof no yumma e baaba njaɓirta ittude ɓinngel bonngel ni ndokka gorko. Ngel kam wonan ɗo tan haa ɓooya o seera ɗum, ɗum wona debbo makko. Ngel yaarata ko e duuɓi 14, omo hecci ngel hakke duuɓi 8 kuurɗi. Kadi ngel alaa tew, ngel alaa ƴiiƴam. Ko jooni o nani Mali ari njillu, jooni ɗo o jooɗi hakkunde ɗi gulaali e luuhaali. Omo yehi salminoyde e esiraaɓe makko ɗo, ko ɗo o nani. Ko Bojel ari jooni, ko kañum haali wonde ɓe ngari, kañum e Mali ngardi, kañum ina arti, Mali ina ari njillu. Kanko ko gila hanki o yiɗnoo Mali ara haa nana dille o jamma, yiya nde weltaare o galle, annda hay kanko o waɗi no o waɗi ni. Ngam kanko ɗo o jooɗii ɗo, alaa fof ko waɗiri dewgal so wonaa yoftaade Mali, yoftaade jamfa Mali e makko ka, yoftaade dimmina. O yiyan hannde Mali, o ƴeewa no wayi e mum, ko waɗi ko to tolni e mum, kadi ɓe kaalda. Jooni kam ɓe poti, Mali wosti mo mo nayeejo mo duuɓi 60 pawɗi, kanko o wostiima ɗum tugguyel ngel duuɓi 14 ŋakkuɗi. Ko woni o weltiima. Ɓe calmini esiraaɓe haa ɓe ngayni, goro e dammuwol kolla, ñeeñɓe kaali haala tiiɗka, manti mo, ɓe ɗaccira, ɓe ngummi. Kanko e giƴiraaɓe makko, ɓe ngardi ñeeñɓe e suhaaɓe rewɓe ndewi caggal maɓɓe, kelle kuljinaali, bowɗi e sabareeji ina ndewi e maɓɓe, kamɓe haa ɓe njaara yeeso, haa ɓe tolni galle Maliyam. O yonngi, o yiyaani Mali, o totti hoore. Maaro kam, Bojel fenanaani ɓe, fuuntaani ɓe, nde wi Mali arii nde. Aan kam, kanko, so yii Mali jooni, holko o wiyata ɗum? Ko bonannoo fof boni. Mali humanaama, ari njillu. Kanko o humanaama, o ummi ko salminoyde esiraaɓe makko rokkuɓe mo debbo, mo no waɗi nder suudu makko. Omo anndi Mali waasataa nande ɗum. So yii Mali jooni, holko o jogori haalde? O suuti hoore, o ndaari kadi galle Mali en, o yii Mali ina joofoo ɓe. Ɓernde makko nde wuli jaw. Ɓooytaani tan, o natti yiide Mali. Maa taw Mali ko jooɗiiɗo leydi. O yii yummum Mali e woɗɓe ina ndiiri, ina kuuri e Mali. Holko ɗum fotata wonde? Kori alaa ko heɓti Mali? Maa taw kam wonaa ko Mali soyni ɓe ko. O anndaa ni so Mali heɓtini mo. Kori Mali ina selli. O yecciti ɓe wondi jooni ɓe ngejaani ni won ko woni to e nder o galle mo ndaarannoo gila naane. Ko kanko tan tini, nde waɗi noon ko kanko tan watti heen hakkille. Sinno ko sago makko, jooni o woppa ɗo yimɓe ɓe, o yaha o ƴeewa Mali. Kono mo anndi ɗum waɗataake, yimɓe ɓe fof ko kanko ɗofti. So woppii ɓe ɗo, so yehii jooni galle Mali en, ɓeen ko ɗoon carondirta. So gertogal woppii unooɓe rewi e teenuyooɓe, yili ko riiweede. Kadi o waɗanta ɗum Mali. Alaa, Mali haandaani heen. O yahat galle maɓɓe, o yaada yimɓe makko. Mali so yehii haw foofti, haa hiiri, o yaha salminoyi ɗum. Kono goram haɗaani ɓernde makko nde daraade, haɗaani nde wulde. Hay so omo riiwta, miijo Mali ngo e hakkille makko he tan seŋi. Ɓanndu makko ndu fof ina wuli. Nde ɓe njettoto galle maɓɓe, tawi kanko o wi cebeɗe warñeende. Wadde nde ɓe njetti tan, o yamiri keedoowo makko yo nawa mo ndiyam taarode. O ɓoori, o woni e lootaade. O jiiwi ndiyam ɗam fof haa laaɓi, kono addanaani ɓernde makko nde ɓuuɓde. Ko wulni ɓernde makko nde ko, wonaa ndiyam ɓuuɓnata ɗum, omo anndi. Wonaa ndiyam, wonaa ɓuuɓri suudu, kono ko neɗɗo biyeteeɗo Mali, gonɗo oo to galle, mo riiwtata e ɓernde makko ina salii yahde, mo riiwtata hakkille makko ina salii ɓosde, dogoowo haa nder ɗaɗi ɓanndu makko ko aldaa fof e taƴre. Ko jooni tan noon hakkunde makko e Mali boni, jooni gasi haa laaɓi. Ko kanko Mali wiyata wonde gorko mum ina heewi jawdi, kañum ɓuri lewñe fof jawdi. A yii dey, nde ko Ngeere haalnoo ko, ko goonga. Ko jawdi duñi mo e ngal dewgal, wonaa jinnaaɓe makko ni, ko kanko e hoore makko. Ko woni ko Mali jaasi. Kanko omo ari haa galle mumen, omo ronki muñaade haa ara, omo waawnoo wiyde ko kanko haani arde, ngam kanko goo ko ɗanninooɗo. Mali ina haani arde salminde mo. Ɗiɗi ko kurtinɗo, tati Mali ari ko njillu, ari ko salminde banndiraaɓe. Kanko ɗum fof o ƴeewaani, o yaɓɓi koyɗe makko haa galle Mali en, o ari salminde ɗum, alaa fof ko Mali jaabortoo mo so wonaa wasu, ina haalana mo wonde gorko mum ko galo, kadi ruttitoo, rokkira mo hay wutte mo addannoo ɗum. Nulal Mali ngal ina laaɓi, ko yo yejjit ɗum. Omo anndi ni Mali yejjitiima ko ɓooyi. Mbaar nde o winndaano ɓataake, mbaar nde o nulaano, mbaar nde o yettinaano ƴamal makko e Mali to hellifaaɓe, tawanno hannde ko ɗum tan haalata. Mali hollii mo jawdi ɓuri ko heddii ko fof. Jooni dey hankadi o faami, o jebbiliima. Mali bonni huunde ina wuurnoo e makko, podooje, aadiiji ɗi ɓe mbaɗdunoo fof pirtiima. Ko woni kanko ndoondi o ɓooyi hulwuuji. Hakke duuɓi 10 pawɗi, omo e koyɗol, omo sikki o heɓi guurdiiɗo. Duuɓi 10 pawɗi, omo dambi gilli e nder ɓernde makko. So o fayi e lelaade, o leldoo heen. So omo yaha, o yaada heen. So o yeewi, o teelda heen. Omo yiɗi, omo sikka ko jiɗaaɗo. So o yii joomum, o weltoo. So joomum wirnimo mo, o wona e sunaade. Duuɓi 10 pawɗi, omo fuunte, omo sikka ko conngiiɗo, ko pinɗo, ko paamɗo. Omo sikka won mo haɗi ɗaanaade. Hayyo on, ndeysaan mum, haa goram, e wonkam ki o nananno e hunuko on ki fof, nde ko puunti e keñje. Sellaani e mum, wonaa goonga. O rokki fittaandu makko gaño makko, gaño jamfiima, henjii mo haa gilli ngonti mboros e nder ɗaɗi makko. O wiyi e nder ɓernde makko, ko woni Mali moniima. Mali naati galleeji ɗi fof haa heddi galle maɓɓe. Kono kanko yehi galle Mali en. Mali tawi mo galle Ngeere en, kono saliima jooɗaade, elle ko baranɗo ɗum hoore, elle ko ñaw, ko bone bonɗo. Kanko o tinno e Mali tan ko jamfa, kono o leeli tinde ngañgu. Jooni o faami ngañgu koko heƴi e ɓernde Mali he, ngañgu makko. Ɗum dey ina haawni. Mali jamfoo mo, woppa mo, wostoo mo goɗɗo, kadi rutto aña mo. Mali moni mo no feewi. Hay wutte mo addanno ɗum rokkitii mo, ɗum kam o woppirta ɗum noon tan. Jooni heddii ko holi no yoftortoo Mali. Omo jogii jamma kuurɗo mbele jiiɓtude nde inta aanniinde. Ko selli tan ko bammakko nde he wonnoo e goonga mum. Mawɗo waɗirta huunde meere. O faami hankadi. Yaw mo bammakko yawino e o galle o, ina jogii daliil. Ɓe ngonaa yimɓe. Mali, bammum e yummum fof ngonaa yimɓe, ko ɗaminiiɓe. Kono neɗɗo kay ina wona baasɗo tawi ko dimo. Ko gootum Mali wondi e makko. Ko bammakko waɗatnoo bammum Mali ko fof, Mali yiɗi ko yoftaade makko. Kono kanko o wonaa oon ɓiɗɗo, bammakko waawnoo bammum Mali, ko kanko waawata Mali haa ɓe maaya. Kala ko Mali waɗi mo, o yoftoto haa muudo juuro. Ko bammakko jaɓaano ko, wonaa kanko jaɓata ɗum. Hade weetde, o wondi o heɓat feere haa Mali annda wonde kanko wonaa joftorgel, o waɗat huunde. Ɗum tan laaɓi mo jooni. Holi ndeen huunde? O anndaani. Kono hade weetde, o heɓat feere. Laaɓi haa weeta. Gila suudu Ngeera o nanii no Mali wonata e wuro hee ko balɗe 5. Wadde hannde o fini ko law, o wi neene makko omo rojana lewña, omo yiɗi soodinoyde debbo makko waɗi soppu, kono o tomboyi ko Mali. Ko geɗel gootel heddii hankadi joofa, o waɗa ɓe cella, ɓe cellondira, gasa haa laaɓa, gasa haa wayno meeɗaani wonde. O woni e heñaade, o ari haa caangol hakkunde gure, o telli, o heetti ngal to ŋoral, ŋoral ummoraade lewña. O seli laawol ngol seeɗa, o naati ɗo no dunndu, o heɓi lese leɗɗe, o leli. Omo anndi hay gooto tinataa mo ɗo, so wonaa kay celɗo haa yettii mo. Kanko kala peeñɗo ngal to ŋoral, o yiyat ɗum. Omo anndi Mali alaa laawol gonngol so wonaa ɗo. Mali rewat ɗo tan hannde, o yiya ɗum, o waɗan ko yiɗi waɗde ko, gasa. Mali holli alaa ko yiɗi e makko, kanko ne o hollan Mali wonde ko kañum ni woni mo yiɗaa. Hanki jamma o waali ko miijaade holi fof ko o waawi waɗde haa Mali annda o añci ɗum no añciri mo ni. O waali ko miijaade ko ma jenngi nde o yiiti. Jooni alaa ko heddi so wonaa ɗum, o heppata o haa ɓara. Nde Mali ari fof ina moƴƴi, ko padoowo. Omo ñaago Allah yo wallu mo mbele Mali ina ara kañum tan gooto, yo waas ardude e yummum walla e goɗɗo. O fadi, o fadi haa juuti, o fuɗɗi owlude. Kori Mali haaytaani hootde hannde. Kono o wiyata omo hirnda walla omo ummoro toon jamma, o ƴeewa jaadiiɗo. Koye ngoon miijo o soyni Mali ina ara kañum tan gooto, ardaani hay foondu, ina roondi sawdu, ina heño, ellee ko padaaɗo. O wi biw, nde Mali heɓata dow ngala ŋoral, tawi kanko o dariima e ngala gaay, o woni e tellaade, o wayno gummiiɗo lewña ni, keppuɗo, keñiiɗo hoto Mali jeertaade. Omo yiya Mali ina tiindi e makko, ɓernde makko nde wayno darinde ni, ellee ƴiiƴam makko ɗam ma koko natti dogde. O yetti Mali, o dari, Mali darti kañum ne, o salmini, Mali salmini, o nanngi e junngo mum haa tiiɗi, oto dogde. O yaltini sarbehel ngel Mali rokkunoo mo nde o ɗannotoo nde. O wi Mali, ndah, ko aan rokkunoo kam, kono mi hersuno tan, gila ndeen mi yiɗaa. Kala ko ummii e ma, mi yiɗaa, mi meeɗaani yiɗde. Mali heɓaani jaabaade, tawi ɓe nanii daaɗe arooɓe. O ɓenni laawol makko faade Naral, Mali kañum tiini lewña. O yehi haa o ŋabbi e ŋoral he, o yecciti, gite makko e gite Mali potti, o artiri hoore. O yehi seeɗa, o yecciti gonngol, gite makko e gite Mali potti kadi. Ngol o sokki ɗoon e dunndu, o tukki, o woni e tuutde. Ɓernde makko nde ina haaɗi. O yoftiima, kono o weltaaki, ngam o anndaani, kono ellee won ko yahata jooni tiindaade lewña, tawi ɗum ko huunde jeyaande makko, nde o ronki artirde makko, nde o ɓeydi seerdude makko, nde o waawaa e mum hay huunde. Huunde nde o yiɗi goram, haw sikki koye makko jeyaa, huunde nde o yiɗi, tawi yiɗaa mo. Sa ɓooyi feere noon a yoftoto, ko ɗum tan woni ko waɗi jooni. Omo anndi noon hakkunde makko e Mali gasii no o wiirunoo ni. Gasi wonta few e o aduna. Ɓe nduñi gilli, ɓe lomtini ngañgu. Ko ɓe polno e cukaagu ko, ɓe ndoni ɗum hannde. Ndeke wonaa kamɓe, kono ko baabiraaɓe maɓɓe ngonnoo e goonga. Ko Mali wonnoo mo ko fof o yoftiima. Mali wostii-mo mo goɗɗo, o yoftiima. Mali rokkitii mo ko rokkunoo ɗum, o yoftiima. Mali holli yiɗaa joddaade makko, kanko o hollaani, o haal, wi Mali o yiɗaa kala ko ummii e mum. Ngañgu saawiima e ɓernde makko, haw tuuti ceebdi mboɗeeri no ƴiiƴam. O leli sara tuure makko, o woni e ndaarde naange nge, o wiya ɓernde makko ko naange mala, kañum yahata tan ko gooto. Ko ɗum ni ɓuri wonde nge meeɗaani faangude, nge meeɗaani sunaade, haa nge hayti dawde. Hay kanko ko ɗum tan moƴƴi e makko. Ko ɗoon joli e ɓernde makko goram yaade. Yaade ɗo mo wona gooto, ɗo woɗɗi, ɗo heɓata fof gilli, saka ni huunde ina jola heen. O sippiraama, kono woni kooki. O wondi ni ko anndaa ko tinata jooni e nder ɓernde makko he ko, ko gilli walla ko ngañgu. O wi gilli ko hanki, hannde ko ngañgu. Kono kadi neɗɗo haanaani añde mo waawaa seertude e miijaade huunde seŋiinde e miijo mum jamma e ñalawma. Neɗɗo waawaa añde ko fuɗi e nder reedu mum, so wonaa kay tawi ɗum hannde koko maayi. O ummi, o tiindi naral, feere ina ɓenndi e ɓernde makko. Ko jahoowo, ɗum ne koɗo hay gooto yiitataa mo. Omo anniyi momtude hakke duuɓi 21 nguurndam makko ɓennuɗam, o fuɗɗitoo hoore boowal, o yejjita ko ɓenni, o huufa ko arata yeeso. O naati galle, hay batte o haalaani, hay batte ɓeen naamndaaki mo. O naati suudu makko, o takki jomboyel makko. O fooɗi mbajju, o tuɗɗi, kono ko joom tawi ñiiƴe makko mbatti haɓde, tawi kanko fof o hujjiti pawngal. Omo janga dow, omo wula nder, muusalla ina yirloo e ɗaɗi ɓanndu makko he fof, alaa to heddi. Kono ko dawoowo, so pawngal ngal ɗalii mo kay wuuri. O dawat, o dawda e naange, o tiindo hirnaange, ɗo naange muti mo fof, o waala ɗo, so weeti kadi o dawda e magge haa o waɗɗa, haa o yettoo to yettetaake, to hay naneede o nanetaake, so wonaa naange yiitataa mo. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ɗo kaaɗten haa ñande wonde so Allah jaɓi. Caggal nde ndoondi anndi waawaa wuurde caggal Mali, felliti hankadi naatde ladde. Rogere ɗimmire nde so Allah jaɓi, ngartaten kadi koye nguurndam Mali. Ɗum noon, Allah jaaraama, on njaaraama.